Gaji Budi, Gaji Manuri, Abadi. Gaji Budi, Gaji Manuri, Abadi. Gaji Budi, Gaji Manuri, Abadi. Alamin alhamdulillah rabbil alamin e kala e sahane kadi so Allah rokki en jottade de do jonde en jottat no feewine kadi ha jordo ne leydi dum non waddi en jetti jomirado jom bade bawde o bado ko wela wadirano welda e kala nde wela adi bil adi salade adi buri firtude adi bandamen adi meden e dankel mama adi men e yebobe ayawo amani tv to mbawdon wonde e dundi baba adama de kala dankel mama salminion nyalde nyalari non nyaldi alla ne kewi kono potani koni monikala ne nyalaw mum monikala e nangi mum kono kada monikala e dankel mama en jetti non jomirado jom bade bawdo kono non hande dankel mama bismi ko kodo kodo non mo wona kodo e nalan kagal mo wona kodo ne kadi e ngendiyan kagal kono kodo meden hande e dankel mama samba ge njora mi salminimi mo juri mama bodo nawtuma non aram sikki ala ne kadi bodo kujite ne e dendam o wiyete jibisar wocce gorko mo nawel wala biya matame kagulade kagudi buri kayde kayde buri joni mi salminimi mo juri mama mbasa farnal non seydi sar kono kadi gese mabo mi salminin mi juri mama gorko mo Meriel Saybobe wala mi yendendi Meriel Saybobe do wuro lawokobe laamotobe mi salminima mi juri mama kadi seydi gese mabo wi ma bismillah mane kadi e dankel mama ciagal yettude Allah non ko julde rasul nabil mustafa hatimul anbiya'i on mo ganduda hen non wiyama imamul mursalin on mo ganda wiyama hen kanyum adi kanyum sakitto kala ko jalbi doone kadi ko sababu dum jalbi kala ko weli doone kadi ko sababu dum weldi e sikki ala non hande do do tuggir don do sinno ko saga monno taw ko muhammadu rasulullah buddo tan jimon gol de wonno kala ko hande jimon ko kanko buri dum non wadde jidi sar gorko mo aram ala jidi sar mbiyennomi gorko mo nawel tinno ho ngandam horde mande hen kadi hami tinma kono kadi ngaccenam gitaro hen ne samba geyi jahana kam e muhammadu rasulullah kala jimon gol dokkuda mo hen kadi yonani kala ko jimda mo ne kadi yonani inshallah rabbi ne kadi ko aadi hakkunde meden e dankel mama ha yeso ne kadi ko lawol jibi sa bismillah do samba ge bismillah ma alhamdulillah jom alhamdulillah Alhamdulillah Rabbil Alamin Allah Ala jarama ana bijo Allah bino yetam Bagude jaroje manoje fadene ne baba Korinen Allah juroden rasul Korinen Allah jomam juroden rasul Yeburde windere kala konen mamma Kori neven Allah jurode rasul Kori neven Allah jomam jurode rasul Jeburde windere kala konena mamma Jeburde windere kala kon woni Muhammadu Rasul Jeburde windere kala on woni Muhammadu Rasul Yo yaay gam gimene mama mama
kala ko on woni muhammadur rasul yabur dawindere kala on woni muhammadur rasul yow yaay gandi min mama mama Sayyidina Muhammadur Rasulillah Burdo windere burdo takore mama Mama fine makatal mukarama Oibe ko minula Eferebe kalino mako Muhammadu Alim Deke alani di Muhammadu Rasulillah Owade mama hagle ferde fade madin Oyade one wani be mako Belirani madin Enbe pani ma Madina dal munawar puro fo yalti ma ne soyno nula De Rasulullah yetine puro fo yalti tari ma Rasulullah Goro fo ne wiyo Rasulullah ko galle mum kipoto Wodi bidam bade jam jam Bate hagile mune ngelo baba Dubo jusifo don Rasulillah yukui Nonane joni ngelo baba jusima Mama dila nama gale Nder Madina Den waktu hedi Owi bilade ko don no dinago fundi koy uno ko bilade yai ma ko aminata mama do bay ma ko abdallah ali madu sadiqan wino ratullah Ori neven Allah juro de rasul Kori neven Allah jomam juro de rasul Je burdo min dere kala kone mama Amani divi alai golem kala don jami jari Abdullahi jam, yang paru lemaja. Samanyenyo, bara, bara wana ko rasulu tan hande e jimol kala jimaado ne kadi ko kanko tan hande e jimol nde wonno mi yon kala ko jalbata do ko kanko kala ko fofof don kadi ene haani yettude mo nde wonno ko Allah yidi mo wi ko sen yidi mo ne kadi ene yida en dum non wadde yo Allah rokken wawde yidde nabi on woni Muhammadu ibn Abdullah ibn Abdul Munaf dum non wadde Samba Gueye mi weltanima ma kadi no feewi sabu no natirda ni nadda ko do podda natirde do nde so wonno so tawi neddo o yetti Allah o juulay nabi Mustafa o fuddirima kadi jimdi makko ne kadi o fuddirima dum yimde nabi Allah wadi ko haani yo Allah yobe mojjere nde wonno rasul kala jiddu dum ne kadi Allah ene mojje mudum yo Allah rokken wawde yidde mo mi weltanima ma kadi no feewi kono non bimi ko Samba Gueye mbodo nawtuma aram
ko aram jeyda yumma e bamma neen jiya ko dungel neen ma jiya ko dungel bawam jiya aram bamma jiya aram nalan kagal gal holnde are e matan don tam namdo ma ko heddi ko ko nalan kagal be bi ko non wona walla ko gendi yan kagal wona wutti ko jiyam mi yidume jiyam ma mi yidume darnde ma mi yidume gollal ma machallah ko batta ko ene wodi fayida ada hande ne kadi e dankel mama yebobe ayawo amani tv ne kadi modani do be bay wonde fof ne kadi be beltani mama dum non wadde jibi samba bismillama e dankel mama kalna yimbe be tan holde dum arema e tigirigi abdullahi cham ko adi fof en calmini bandirabe fof yebobe amani tv dankel mama min calmini ma an abdullahi cham e samba ge ko gorko aram sayre buru guru ma ngabbe mural cernal ngabbu muri kono ngataani wala na wakam dungele wuro dole sambay samari wuro banye musa e ricirlo e bantingeje do biddo teke warana ngari ka bay gor sappo jettan ma den reftanam don reftanam don bimi ko sare nenam ko dungel e wuro dole sambay samari wuro banye musa nan e ricirlo e bantingeje do biddo teke warana ngari ka bay gor sappo jettan ma den ma sha Allah min ko futanke andata hore mum ko ene welami biddo kullu yo andu hore mum dum de wonno alaahu bawden faadu dar non sama ko yemen wallahi jokkunde hen ay sambage nalan kagal sambage ene hey fannuji do arti ene bawide wondo puddorden ha jittiden jittiden do mi ko do puddorida do tan don tan namni parce ko heddi ko fof mi mi dande ma mi yi golle ma kadi machallah min namdi tan ko do puddorida do ay min puddima ko fiide buuba jolfu mir tama wada ko don dum nyigluma ko don puddorim kadi tawrum dum kadi ko jinnabum e jinnaada man wi'e Musa Changel ene famdi fureng hande mo anda Musa Changel ene yarano Isa Mbaye Diarine Fadal Aissata Modi a tiawele en ndessa e yo Allah wirumo mo yaako amin ya rabbal alamin duude modi kebumo amin ko on kadi wonno e nalan kagal mum ene yodi hen men min gari min tayimo hen min jokki hen ana sofnani e mi wi won tan kala corona tiidi hisi yo jarne kisnudo dum nde wonno ene heewi ko wi'ata mbodo roni nangam mbodo roni nangam kono non taw hisnani donugo ana hisni hen donugo holto paden ay tigirigi ko musique namdi dambaden wala ko yi haajum ko namdi ko mi yidde kadi ko pulaago urmi yidde kadi kala ko ganduda hen ene foto welde bandiraabe ne kadi ene foto waawde welde mo mbadana dum bandiraabe hande ko an jeey dankel mama ko an yonta do welma fo ne kadi na yorto da seydi cham seydi gey seydi cham wache mi addat labite dum non wadde tungu layetama alla koy jarama gongol eden yimana yontabe be jol be nyambi yadi be burani sakiti be nyambi ke bani amani tv dangel Angadimu manadimu, angadimu, angadimu dagelma, angadimu, angadimu abulaja, angadimu. Somo johalama, mojo sitore. Bale bale garuto o halawatin to dagel mama weli me golle boni mago dimo ko ine weli me bale bale Dagel mama,
angadimu dagil mama angadimu jimisario ni sede kadimu abu gise bambaro Lilijo bilal birama Jina wafoja go Jawale lo tigadani Bambalu Molo ba Mobaba baile Yuanta bene nyulam Kara di bele nyolam ala pe jara mun yeta Angadimu Abdullahi jan angadimu Nyenyo bala maiza angadimu Jonta do mo jol benyembe na angadimu Mo adi be burani sakiti menye bigeba nikadimu Jamba bel dem bacham nyenyam kadimu Yai yayo yai Maga mai lita masare mama ma Wodani fimbona be Lamali nakel mama Awu tijan bay non no kedi jamaa Amalu tijan bay bobo jam jamaa nunani Kon ko domo bayam kora genjo bay Salamale modon Angadimu dagil mama angadimu amana dewi angadimu general no ko abdurahman mon mon woni ken ardi bonnani mon woni ko gando on bi nanan ko be ngare mi busato nanan ko be ngare ko mi modo dirti hare nanan ko be ngare ko mi modo dusundir len kadi haala allah haali ko amin nyaagal len kadi yo lawol ko General Abdawon alai golema amana tv koy fedima bole bale mada todi mo goli hale todi mo goli mande o posno jeydum ko amana tv den dangal amana tv e yibbe amana tv e yego be dankel mama ko non jeydum jokki den samuge ko batta ko ne wedi minon Angadimu amana dewi angadimu Angadimu amana dewi angadimu Ibe ama tv nani on kon ni ma sonna bi ne kedi jita ken hay sahabo rewoy woli bobe lady faruma khamme juta juta dabila kese rewone weli hama Kise bambado Koko nina meri say bobe Dinda mel jolama Meri yenga mani nukule kaje La bel si bobe Seri kumanja yo Jibi sari rimayam Gumoy la ten yata ma la rekaya Wana auja seda biso seda ya main go boso Baca pada mati Gorko na belo di daka Saramata me kabulare Kabule buri kaide kaide buri joli de Ibrahim Cheno Muhammadu sama sa bayo kaja Kadimu
hande en saaji ara daño do henne invité ji ko badata ko ayi saani yo dart kono kadi amene ko hen battal maami nde wonno so tawi neddo o mo wada ko weli mo rewni dum lawol o mo rokkine kadi dum hakke mum dum ka ha timmi ale sago non kala ko umme bernde deejat e bernde amin bi matan ya jukku golle lawol gol gonda gol oto sel gol ko lawol ma gonda nyaajal gal nyaajata gal ko jabbal ma tigi kadi ko do tan kadi njodata yarama gey njoro ko be biyata ko yalla nangay mam amin yalla rek sago ma sabu wona hunde wemde amin gandi naran kagal wona hunde wemde kono non ene wawi welde e kedoto do kono yo yimbe be henne battu hakkille ne kadi e nalan ko be meden bedo ene njari wallude bedo ene njari ne kadi dusde sabu ko be barato ko kambe ngoni yewti leñolen alla jaarama non kadi a jaarama kono non mi yida hebbinde e ma namde de wonno dankel mama joni yimbe be e be njida nalan ko henno o buru yimde min mi hala seeda san kon namde ko hen jiya namde non ko hen jiya kadi ganda kadi jomu de wonno sambake adane arhe adane nalan kagal be bi non ko fina tawa meden ko tawden ko ko hen kocintuden ko kocintuden ko sabu dum so tawi en jogani e ko meden ko ton en bawa farnat sabu neddo wawi farnura tan ko je chadele nalan kagal o do saha e avantage ji nalan kagal o do saha ada jugi hen ko portata halde ada jugi hen ko bandirabe portata wawde nante sabu dum ko dum ngojaji mabbe ko don tan woni do natirte tigirigi seydi cham welti makare namdal gal e chadele nalan kagal kam bodo wawi wiide makam en heewi e kono neddo kadi wana ko yidi ko dañal ko dañi ko non bama nalan kagal e min hen won ko heewi ko min jidi hen wadde won neddo kadi toujours kadi sala wadde hunde kadi ala hen moyen ene deba musse seeda e won non ko kadi en jiido heewbe ganda hoore ma ko pinbe tan ne jima taw ne tan ala e mumen kon non ko moyen nen rokki dum en kadi yede won plateau ji wala won teleji wala dum doji e ko moyen waddu kon a jiido kadi moftibe be ganda hoore ma ni bayi ko mbadata ko e ha joomi en biye namde ni an ko taxma esploit ko mbata ko taxma kadi yaltude kollira dum do yam on taw ko moyeno kadi won ko ala sabu somi jeewi ko mbatta ko en wadi fayida ko mbatta ko hay hunde ala ko wattete hen suna wiyede yo jut suna wiyede an podda ko sembinede e ko mbadata ko sabu ko nalan kagal pure et dur mbadata parce que do bamirta do kala gandudo jimol so hedi mama tan en andika bawdo jimol machallah bandirabe onon dañbe leñol gol bandirabe onon finbe leñol gol bandirabe onon yontabe leñol gol mbatten hakkilaji ne kadi e fina tawa meden woni dum do fina tawa meden woni haali yanke woni gendi yanke woni mogi yanke ko bedon woni wurnobe leñol bedon woni jogibe leñol so tawi non ko gonga eden jidi pulagu ngu so tawi non ko gonga eden jidi pulagu ngu wuro tabita mballen koy men mballen nalan ko men mballen gendi yankobe meden sabu en galas wona kambe harande ne musi kono ko kambe dari e frontiere dimago kambe kadi jasre lumbude kambe kadi sukabe meden fijirde goddum ken jiya dum non wadde baden fere sukabe meden kuccita e ko jeyden ko nde wonno ko dum do tan bawden yobade yodo holto paden ay tigirigi maro han en ngumaro e eden ki mo soji non no ko welma hen fof nde wonno ay neddo bado woko moddi bado woko feewi oto subono dum daccu subono hore mudum an kala do natirda ko don e wadde faden maro ko amadou cierno sar non ko cierno min jeya ko dungel sambe samare sare nen dum dum bodo jabo dum kono non bodo jogi surprise goto mo jidmi wadde mo kono non jehen o do morsa ha garten hen o don surprise ne kadi bodo andi ma foto wawde welde bandirabe hedotobe sabu dum won ko ngaddanta min so tawi ada yimo dum non wadde jokku jehen morsa
saati mi kelle danyani mi baraji kelle jaawde de ngoni malaadi mo saati mi kelle danyani mi baraji kelle jaawde de ngoni malaadi mo awji mi laana joof ne me tuddi jalta be tan woni malaadu mo awji mi laana joof ne me tuddi yeri maayo tan woni malaadu mbi mi cerna windani mi loti mi Amadu cerno sari mama mbi mi cerno windani mi loti mi Amadu cerno sari mama yeri ma yo Yeri mai Amadu cerno sabinam Pogor komo dungere urodo de cernam Sambai samare urombani muse Cerno duano maro kuma wa joma amadu cerno sa genam ko anwani amadu amara altine ali idi sama khamma jara dele jigan mama ganna populo jere chubalo Amadu cerno sar mujur mama salam alam daride Amana kibi mi sal minni won salam alam daride O dankel mama mi sal Salam ale moro ide lam Jarama gise bambado tunganam cheudi Ndatana mi karlade Moro yumana seilade Yeri mayo kumailo jibu sarosa Eden jode nyenyo nyenyo bala maisa Bara tafika nye tafika li sama bara Wainala Aplai jam misal Salama Kibi mi sal minni won salama de moro ide Amadu cerno sar mi man ma pekan Pekan ko subal benjei mi jam hode sare baba ram sare donu ne ko gelay aliva Kasih kami nana yuru Saya geyam
jula hami na yo saye sadanna worni nalla sorendo gerendi beulo jinem beula kasbi hami na yo saye wala mbiyen debbo mo ngawle e ngarango on rokkisarbe fof wutti on rokkisarbe fof hurum on rokkisarbe fof sutur nde wonno sinwano kanko min bortono chomti sarbe fof pende Moussa Boukari yo Allah yobmo majere ma sha Allah seydi gey mi weltani mama kadi no feewi kono non nyalaw mo hande won ko namdi nyalaw mo ko namdi ko won ko jilotomi ko jilotomi ko njidmi ko gartiran domi hommage njidmi ko duttan domi tergungal yimanami odo henne gorko mo ganduda ne kadi won ko wadi e ngendi yankagal won ko wadi e nalan kagal boydane meden yehi oppi en do jol mamoud demba jol ko gorko ne kadi mo belami no feewi kadi somi jodi mo hono dido henne jonde mi joddi may ma njidan mi tan ko ya yimanam mo haysi ko jimol gotol e nongol way fof madum welam madum wel bandirabe madum wel ne kadi yebobe danker ma kadi meden uddude emission meden mbodidi tan wodo ko henne ko badda hen no foti fof seydi gey sabu mbadandi nalan kagal gal ko biyan mami ko an ko neddo wel do weli dum fof henne jubban ma ko dum don wonno surprise ne mbadandi kadi ene welma ene wela bandirabe dum non wadde ko yidi tan mi wasa namdare ma hay namdal gotol nde wona tan tan e jumon gol henne kadi do fawda dungu malo ko don tigiri de wonno mat ko ciernam kadi kala kadi dum ko hewi nana kala wadde won ko tahimi tindu wallahi adan yam kala bi wallahi kono mi tindum e berdam ngandum ene foto wawde won dum non wadde jeyen hen yalla yurmo ya fo hen mamoud demba ci amin amin wadde mbiyatan tan ko rewoy wodi boy kanko hewno yimde ey sabu dum rewoy mod boy won ko addini mi est ce ko dum wadde mi addude surprise dum non wadde jeyen rewo kala bi non rewone woddi yaara bi ko yalla mum mala ton wona wallahi non wadde wallahi yirbe mel nana rewo dum non wadde rewo e worgo kadi men hinne dindi goldo e jimo wonon jey gol pulaagu to bawdon wonde duude baba adama de kala ne kadi mbarton hakkilaaji kadi no feewi ma sha Allah non hojomaaji meden ko heddi ko heewali kono non kam oodo morso kam mi waawatan luuteedo mi waawatan daccirde mo non njehene oodo morso de bawen uddude emission meden inshallah rabbi sogena nyaawi Yemi loro Rewai wodi boe Lei faru mi ami Juta jibura bido chelsele Rewa mashallah Oi rewo yemi loro Oire ore o koine ve Oire o yamilore o Oire ore o koine ve Re oi wo di bo yamilore o Sala ore o mashallah Karabi dore mone wo ata wala na kare wo yodi boye kalabi dore wone wodi ata yelama da alai wodi boye min de hunde kala jara ni mero sabugi jamine ne baliru ai
tama yo mengo wadi ndiyam hay to chale kola de kewi atami ya khare woy wodi atami ya khare woy wodi yamiya yamiya e yamiya yamiya no sabu kone do yidi kalawa La guidima go la traja no a la capital no a di jama jame suira te mi revo la branga ro gol gol revo la guidima go la traja no a la capital no a di jama jame suira te mi jama jame suira te mi mbele hala malisa yo allaren taba ila cham yo allaren abu tambajo yo allare rasin fielam amati janta gor ko khairem ba oire jelbe baliro yalla yu moya podoro ima mudde madulai adineta ko Mata kiki bari mata inali baro jamel dobe tami unani taratu kei daunde dangel ma manjeng dangel ma manjeng amana tivi nani dangel ma manjeng amana tivi nani amana tivi jeng Ablai cham jehin Nyenyo bala mai sanani Nyenyo bala mai sanani Gidodoro nani Gidodoro imamudu nani Ala yumo ya bodo Ya Allah yirmo ya fo doro imamudu jol Ya Allah war modo waral noni kadi maybe malabe Ya Allah yom moni kadi ko welti l'hopital di ko do e dunya de wonno wiya ko ngel mo dañi kala yo wat kala ko boy ko i wata ha heddo laamu Allah golle foko cimtol ne kadi sakitorto kono jol mamoud jol won ko wodi arde won ko wodi ngendi yankagal kono kadi won do dillini barde ne kadi ha wayno leedi eden nyaagi Allah tan yo Allah yommo moje reton to leedi to samba gey mi weltani mama ha ala kulli hal de wonno berde bumde tan ene yono duwaw kono kambi wattan ma hen tan yo Allah rakka sabu amin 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 kise mabo gorko miriel say bobbe mi weltani mama kadi no feewi dum do fuf ko sababu ko an mo yettani sababu no wawa yettude gel kono kadi bodo yumaane kadi darde de jogi dande yo Allah yobbe darde mama jere de jogi dande sabu dum do hedo ko jogade darde mo jere wara dum woni henne gido ma wi dum yi ko jimi ko daya ko dandi ko nan ko nan ko arji henne kadi tiyaama Allah so ko dilli tigi way wad dum yo Allah yobbe mo jere dendal ma Seydi Sar gorko mo nawel an biyen mi paaka ñaari bor an kala jiido ma tan wor ko tobe berde mu to bangi mbelam an kala kucci doy maane kadi ad way wertinde fitar mu hay so metti mu dum hinde jidino ne dawa dum non ne kadi ko dokki Allah di Allah rokku ma min ñaagal ne kadi Allah rokki fadinde dum Seydi Sar mi wertani ma mon hala kulli hal sikki Allah ne kadi ko weli yonata de wonno wona ko fay ngar di way di barmi gor en nyaaki mo jomiraado jom bade bawdo ne rokaten yidi yontere faandi inshallah rabbi kono odo di en nangi dum en goppata dum ne kadi ha ila yawmidin kala no guddirdon dankel maamo mon ene moddi ko do hojomaaji meden haadi yo Allah rokken ne kadi yidi yontere faandi inshallah rabbi so gena nyaayo dani wudi dani manori Dany wone, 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 dany w